Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bandiraɓe musidɓe tilmamon joram ngari faminde bandiraɓe ko fatmi wadde récupération Facebook mum naatata ko Facebook sa naati gonɗen koye rutinde kolliren bandiraɓe ɗum ɗo naata nda numéro téléphone na gayni mbinda inde ma gayni piyaɗo emaɗo joni ari ni ari kala mo Facebook mum majji ko ni mbaɗata mbawde ɗum récupéré so kala mo usti compte so tawi aɗa huñi numéro ma salminama on juurama.